rewindotoɓe boowal ganni rendo pinal e neesu on mbiyama bisimilla e nder nde ɗo tongode yewtere boowal ganni. taw boowal ganni ina ari rewindade joljole e gonko aduna yankewo cuppitko laawol gongol kadi inde on ɗon mo ganduɗa o ko lolluɗo hande e nder aduna o. oɗo mo inde mum haalate hande e nder jewte jakkaji woni mo ɓe mbiyata Amadou Koufa. hay senni ko seeɗo eɗen jiiɗi feccude e rendo ngo ɓuri tengtude e rewindotoɓe boowal ganni yidde andude holi gonɗo oɗo Amadou Koufa. tawi ina wodani julɗo kala komo waɗata o kumsade o fuɗɗoro bisimillahi arrahmani rahim. Amadou Koufa eɗen mbawi wiide inde nde ɗo ko inde hare walla mbiyen ni ko inde makko jihadi yankore, kono inde makko tigrigi e ɗereji o wiyete toon ko Amadou Diallo. won noon noddiroɓo mo Hammadoune Koufa woɗɓe mbiyamo Amadou Koufa, kono noon ko goto e ɓen hande wiyeteɓe jihadiyankoɓe e nder leydi Mali, tawa kadi ko yaltinoɓe konguɗe no gukkita e sukaɓe ngam jarribe ɗumen e jabbal ngal ɓe jabbi hande. oɗo Amadou Koufa noon kañum darni ko wiyete Katiba Masina. Katiba Masina ko fedde haɓatonde beela Masina ina wonto gendi tawa ko gendi islamiyankori, kono kadi jogo ɗemgal mum keeringal wona ɗemgal Pulaar. ma tawni ɗum ina jeeya e sababuji gadduɗe jibru ha yimɓeɓe e won nokkuji donki sernude pulago ngu e jihadiyankagal jiiɗi nangirde kala pullo ko jihadi. ɗum ni kadi ma en gartoy hen saabu ina gasa taw ko jaɓɓal makko kanko Amadou Diallo lollirde Amadou Koufa saabi ɗum ɗon. kanko Amadou Koufa noon mbiyen waɗimo wiyede Amadou Koufa o joftina koye inde wuuro maɓɓe. wuuro makko ɗo mawni wiyete ko Koufa. hayso tawi o yi aduna koye hitande ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e goho 1961 to wiyete Sara Fere noon woni koye nder cercle ñafunke woni e nder diwan mo Tombouctou e nder leydi Mali. o yalti koye ɓesgu ngu heewani doole to banggue gartam aduna woni to banggue ngaalu. kanko ni eɗen mbawi wiide ko ɓi imam wonande ba makko, e kala ko wawi hen wonde Amadou Diallo walla mbiyen Amadou Koufa ko neɗɗo jangguɗo. o waɗi heɓla makko ɓuri tengtude to banggue l'islamiyankagal e fannu no pamirten jangde l'islam e nder cercle biyeteɗo Bankas. o woni toon duuɓi kewɗi. caggal ɗum o yeehi kadi nokku to ɓe mbiyata delta intérieur du Niger. ha hande de gonɗen koye leydi Mali. Amadou Koufa walla Amadou Diallo caggal mum wonti dewindotoɗo gueɗe kewɗe to banggue gueɗe diini, kono kadi wonti dewowo jahowo ina waajo sukaɓe, ina waɗa ha hande wasiyaji mum. o waɗi ɗum e nder Pakistan, o waɗi ɗum kadi e nder leydi Mauritanie. e nder kitale ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi woni les années 90, Amadou Koufa ɓattima kadi won pelle gonnoɗe ɗo taw ko pelle dariɗe walla darinoɗe darde nde o dari hande nde. ina jeeya hen fedde l'islam islamiyankore no ɓe mbirata kamɓe witede dawa
koye on sahani o hawrite biteɗo Iyad Aqali ɓe kawri koye kitaɗe ujunnaji ɗiɗi woni hedde 2000. Amadou Koufa yeehi e nokkuji kewɗi e nder tumbere masina nde caggal nde o rewi e pele omo ganduɗa kañum woni Iyad Aqali gardinoɗo wotere e pelle kadi dariɗi darde nde Amadou Koufa dari hande nde. E on saaha fandare makko wonno ko yidde wurtude l'islam kono noon e fannu ne o yirata ɗum ni. Amadou Koufa waɗi erango beela leydi Mali ina wonto leydi islamiyankori koye on saaha ni ɓaygol makko e lollugol makko laati e nder leydi Mali. Kono kadi to banggue jewte makko e haala makko o waɗata ɗum koye ɗemgal Pulaar ko ɗum saabi ɗon e ɗon o fotti fulɓe ɓuri tengtude e yaruɓe to banggue durgo woni gaynaka kañumen foof mbatti yitade koyemumen e nder bindande nde Amadou Koufa rokkanno ɗum jibini filñitade to banggue rendo e nder oɗo nokku gonɗo e nder mbundi Mali walla mbiyen hakkude Mali. O dari e salade e yeddude kala ko faati e laamu Mali e leydi ndi no addiri ni to banggue jaɓɓal mum. Kono kadi o dari ngam salade rendo ngo e hoore mum fannu no mahirini gueɗe ganni ɗe rendo ngo wuuri. Ko ɗum saabi o heeɓi o jaɓɓima sukaɓe hewɓe taw ko sukaɓe fulɓe ɓuri ko hen hewde ko duroɓe woni aynaɓe. ɗum ko tuggi tan 1990 ha e kitale 2000 e nder ɗiɗo duuɓi sappo. ɗum ɗon noon fawi koye nder leppi ɗe waɗanno omo sara ɗum tawani so fiilino leppi e on ɗon saaha mbo leppi pileteno leppi makko darata ko to banggue jeygu gasat ha laaɓa. Sabu ɗum ina welno ɓen ɗon sukaɓe jaɓɓal ngal o addunogal yanti hen fannu kadi no Allah rokkirimo konngol kono kadi o woni neɗɗo mo ganduɗa ko baɗowo jimi taw ko jimi ɓaajoje sukaɓe ɓe. eɗen mbawi wiide ni Amadou Koufa e nder haala mum kadi ha joni ina yetti jaɓɓal rendo ngo e fannu no mahrini ɓuri tengtude noon e galleji diini gonɗi e nder leydi Mali. O serani e ñingde e felde ɗin ɗon galleji diini sabu yiyande hesere kanko ndo jogui e gaddin l'islam yankore. ɗen ɗon ñiŋoje ina payi kadi e fannu no sukaɓe almuɓe jeelerto e nder leydi Mali walla ni e nokkuji goɗɗi ɗe o yiyano sabu o yiyande makko ɓen ɗon goni koye hutorede woni sernaɓe ɓe goni koye hutorede mumen. Kanko Amadou Koufa e fannu goɗɗo kadi omo darino e haɓade ko faati en guyka kono kadi e faati e rewɓe to banggue cinkal mumen cinkal ngal yadani ene l'islam yiɗirini. omo dari ni e kala saaha kanko Amadou Koufa walla mbiyen Amadou Diallo e tongtude e wallidde ɓen aynaɓe e rewnoɓe makko walla jabnoɓe heɗanademo. jewte makko noon gila hen ko woni wasiyaji hay ko woni ñiŋoje sukaɓe ɓe ene jiiti hen koye mumen sabu ni kanko fandare makko caggal mum kadi nde o rewi e won pelle nde o darni katiba masina fandare makko wonno ko beela masina hanki heccanki o omo mahto ɗum arta. on masina so arti tawa ko masina l'islami yankewo woni leydi l'islam kono noon tawa ɗemgal kalatengal hen ko ɗemgal Pulaar. hewɓe notibomo kadi ko fulɓe ɓuri tengtude fulɓe duroɓe mataw ko ɗum saabi guumo gama gonɗo ɗon ha yimɓeɓe ina payda e fedde makko jihadiyankore e fedde fulɓe ɓe. waɗi noon kadi e fannu gaddine e jaɓɓal makko waɗino tumo mo ganduɗa o fedde nde o ardi nde ha e pelle gonɗe toon ina mbiyanno yimɓeɓe kañumen e koye men yo gaddu ballal mumen e ngal jaɓɓal e haare nde woni nde. ina wiye wonde yimɓe wurnoɓe e nokku on ɗon foof ina mbaɗanno kolce ngam addude ballal mumen e ngal ɗon jaɓɓal ngal o wonno e dow mum. mi famnuma kadi koko laaɓaɗa Haruna Massa Gaye o waddama albarkeji kewɗi ɗo galle makko. kanko Amadou Koufa noon eɗen mbawi wiide laabi kewɗi ina haale wonde o warama walla o hawri e ladial. e jamano gase ɗiɗi jofino gase tati lewru novembre 2018 ko ninkoɓe leydi France jani e makko kanko e wondiɓe makko ɗo waɗɗani nokku biteɗo Fari Makke. e on ɗon saaha laamu leydi France kañum e hoore mum warino e mabɓe ko ina abbo e capantato e on saaha kadi ɓe kolliri wonde Amadou Koufa ina wawi jeeyede e ɓen ɗon hawrunoɓe ladial. janggo e mum ni jagoro leydi Mali
kalfinaɗo ko fati en nden ke kisal habrino wonde Amadou Koufo warama. O wi noon Amadou Koufo wara ko caggal ngal mi ngara ha barmi hen e on saaha waktuji caggal mum hawri e ladial e nder ladde Ouagadougou. Ko hono noon kadi hoorejo jagorɗe leydi Mali biyeteɗo Soumaïla Boubey Maïga kañum e hoore mum ñande 29 lewru novembre e nder nden ɗon hitande hollirino wonde Amadou Koufo hawri e ladial. Ko hono noon kadi jagorɗo leydi France kalfinaɗo ko fati e ndenka biyeteɗo Florence Parly kañum e hoore mum habrino wonde Amadou Koufo maayi. Yanti hen kadi biyeteɗo Abdel Malik Droukdel on ɗon kañum ardi cetal Al-Qaïda to Maghreb islamique haali ñande 11 lewru décembre wonde Amadou Koufo kañum de mayani ha joni ne heddi e wurde. On ni yeddi wonde kala ko wino wonde o barminama saka noon kam haalde ko fati e mayde makko. Kan ɗon haala tabitinama ñande 28 lewru février hitande ujunnaji 2019 wonde Amadou Koufo ina wayno feeñi. O feeñi e lefol ayawo woni vidéo tawa kadi omo yedda ɓen haalnoɓe omo rutto ni eɗen mbawi wiide omo jalkita ɗumen ɓen ɗon wonde taggunoɓe mo kolliri wonde o hawre ladial. Mbabba Kouré ɗen ɗon sembe ɗe o jogui kanko Amadou Koufo waɗi wonde hollira o jeyama e janguji kewɗi ko ina bo e janguji sappo e leydi Mali. En sahaji taw ko koninkoɓe leydi Mali, en sahabi jini taw koye kono leydi France e tumude leydi France kono mum wonno toon. Wiyama wonde jangu bannogo e wuro witengo Konna e lewru janvier 2013 hitande ujunnaji 2013 e on saaha nde witeɓe terroriste en woni bat boniɓe naati to banggue worgo Mali. Amadou Koufo ina jeyno hen. Hollirama kadi wonde ko kanko wonno ƴettoyowo yimɓe walla nannowo yimɓe e nder pelle ɗen ɗon kaɓoteɗe ɓuuri tengtude kadi e catal bitegal Al-Aqmi noon ko catal Al-Qaïda ga e tumbere men nde. Jeeyedemo e ngal ɗon catal Al-Aqmi addini kadi wonde Amadou Koufo yaltini peeje kewɗe e nder goomuji hare gondi e nder leydi Mali. Wiyama ni wonde pulgo keɓangu to banggue worgo e nder leydi Mali e nokkuji keerol hakkude mum e Burkina Faso jungo Amadou Koufo heedani hen caggal. Ko ɗum saabini fedde gotago windere nde waɗi inde makko e inde ɓeɗon bat boniɓe yiileteɓe. Fedde makko nde noon witende Katiba Massina wonnodiroɓe ɗum kadi Front de Libération du Massina woni FLM. Nden indi ɓuuri wawde sarade e caktirde nde feeñi koye lewru janvier 2015 e nder bunde haare wannode Mali. Nde feeñi nden mbiyen nde andira hono noon kono noon godalngal mayre kam hecci ɗum ko ina bo hakke duuɓi kewɗi sanne walla ni kam duuɓi tati. Fedde makko nde ina dari e nder diwanuji baɗi no mofti, ina dari e nder diwan mo Ségou kono kadi nde seŋodiri koye catal hare windiri yankori to banggue jihadi witende Ansaruddin. Caggal ɗum kadi nde dañi ballodiral e pelle goɗɗe hollitoɓe wonde kaɓanto ko l'islam kono kadi kaɓanto ko jul. Walla tan mbiyen nawten fedde nde e nder ko mbiyata Massina, kamɓe noon soɓe mbi Massina ɓe nawi ɗum koye dendagal nokkuji ɗe ilemeje maayo Niger ngo wawi yettade e nder leydi Mali. ɗum ko hakkude cercle mofti ɗi wiyete Tenenkou e kañum e cercle mo Yuwaru. Kono kadi Massina o e hoore mum ina ruttina en e hanki heccanki ko wiyeteno l'Empire Peul du Massina mbo Amadou Koufo yiɗi mahatade. On ɗon l'Empire Peul du Massina noon wonno koye jimadi ceernajo biyeteɗo Sékou Amadou. Ina moƴƴi kadi ciftinen wonde ko ɓuri hewde e haɓateɓe e nder fedde nden ɗon jihade nde o jeeya ko ɓen ɗon hanki haɓetenoɓe e nder fedde witende Moujao taw fulɓe ne keewi hen. Ko ɗon ni mbawi tan famirde wonde leydi France no wattiri hakkillaji mum ni e fulɓe e ɗiɗo dumundaji ɓennuɗi
to bange ɗemgal saben ji généraux ji darinoɗi ina janga ɗemgal pular ngal fandare mabɓe noon wonno ko famde ko woni ko toon sikkude kadi mataw ko ɗum haare ɗemgal cegodiri ɗum e haare diine gueɗe ɗiɗi ɗe donka yo ciertu eɗen jooɗiɗo galle maɗo eɗen gonde Saydou Malla Samba Sira Korka Mamoudou Diye yo yurmede Allah woni hol tawateɓe Katiba Masina e holko woni sembe nden ɗon fedde nde Amadou Koufo ardi e mayirɗi hitande 2015 service renseignement mo leydi Mali kañum holliri wonde Katiba Masina woni hen tan ko hakke 150 sagata taw ɓuuri hen hewde o fulɓe caggal ɗum ni kadi omo ganduɗa kañum woni général koninko leydi France witeɗo François Labouze on ɗon ko kam ardino ko wite sembe inniraɗo force Barkhane e nder leydi Mali holliri wonde Katiba Masina wonno hen tan ko yimɓe capanɗe ɓe kewani no fewi jandi witede Le Monde yaltunode lewru mai hitande 2016 holliri wonde ɓe timmi 100 gorko haɓateɓe e nder Katiba Masina darorde hitande 2018 jandi Le Figaro yaltone to leydi France holliri wonde kewede mabɓe ko hakkude 150 sagata wonɓe e jimani Amadou Koufo e hitande 2018 wodi goto jaltunoɗe Katiba Masina ɓocciti yeehi on ɗon rokkino kabaru wonde ɓe ɓuuri hewde koye nokku mo ganduɗa ko biteɗo Dinanguru toon eɓe moftuno taw ina wayno toon ko ina abbo e sagataɓe 100 ina gonno hen wodi kadi goɗɗo mo ganduɗa ko ɓoccitinoɗe e juuɗe mabɓe yalti fedde mabɓe nde kañum holliri wonde ɓe goni koye camp goto gonɗo e nder ladde wiitede Jalluɓe e on saaha ɓe gonno ko hakke 150 innama ade caggal ɗum ɓe naati e ladde wonde wiitede Bula Kesi e on saaha ɓe jaara e 300 innama ade kono kadi hollirama wonde hayso tawi ko fulɓe ɓe ɓuuri hewde saabu nodduɗo o ko pullo noddi kadi koye ngal ɗon ɗemgal ina teska kam wonde walla ina jaɓa leƴƴi goɗɗi nan hen wonni wonɓe ganduɗa ɓe nan hen tawa jeeyaka ni e nder leydi Mali nde Amadou Koufo jeeya ina gasa so weeli Allah humpita men arowo kadi duttoɗen e Amadou Koufo so woni welede Allah yewtere moon boowal ganni rendo pinal e nesu ko ɗo min ka demon hannde yo Allah rokku en hawrude tongode arore